weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ari Gabo e nder galle Mama Coumba Dia ko on waktu yoni ha to Sebou e nder galle Demba Soh e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi Sénégal mawɗo leydi ndi ƴetti laana mum ndi o hannde yaaɓoji toon to duha lamnogo leydi Qatar ngam tawtorede wonande Djenayse Amira Cheikh Hamdi Ben Khalifa jaltuɗo aduna ñalawma hecci hanki o to leydi Mauritanie kikiɗe hannde sifande ma laato hakkude ɗo wo goomu kaldigal gendi leydi kame landaji lundo e wuldu mawludu ngam heɓanade jonde gendi ɗum ko caggal nde nden si cifande dokka hoorejo leydi ndi to leydi Mali jokkodiral ɓeydima hakkude Mali kame Union africaine ɗum ko caggal gardiɗo goomu Afrique naaɓe nde joɗode mawɗo leydi ndi wayettini nelal iwngal e Union africaine ballal kame ndenka e kisala hakkude leydi Mali kame Union africaine to leydi Guinée Conakry sukaɓe hewɓe hoyɗunoɓe ma pinoyi to Canada walla ni Italie Espagne mbatidi ko dumɗede toon to Sierra Leone jinnaɓe mabɓe erima laamu leydi Guinée nde wawata fabade ɓe kabruji men manomin ha to Côte d'Ivoire Cameroun Burkina Faso jolam jabirma en jaa toon to leydi France États-Unis de Amérique Iran ha Israël kame Gaza musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabet tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to kordi noro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala moma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ganndo bidde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirola omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustoraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pistoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima jettuma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo ene safra fodde temde rafi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno Djiby Sy walla so tawi ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yiɗi ɓannede listihara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mabare sappo e nayyi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba takkusana yoni tonan ka FM galoya ha to ɓoggela kono ne kadi ha ton to baalaje kono kadi ko on waktu yoni ha e lappol palol dandema hettiyankoɓe nanka FM jeeri e waalo kala gataten koye ngujam sukundam ngujam sukumen ngujam sukundam wonande ko ngujam moƴƴuɗam e sukundu no feewi wonande an joguiɗo sukundu soyduru walla ni sukundu wandu morle morle walla ƴaggundu aɗa ronki kay yo sukundu ma liiso walla juuta sa jokkodiri e ngujam sukundam ma ɓen ko laaɓi ngujam sukundam ma waw haddema fawde cukuli janani e dow sukundu ma sa hutorima nebam sukundam ma sukundu ma lay wilta yooɗa kadi feewa ha yooɗa a wonta yit fawde sukundu wondu e sukundu maɗa wonande kay an joguiɗen caɗele kala fanniyankoɓe to banggue cukuli hay banggue guri hoore ɓe keptini wonande ɗam ɗo hen nebam ngujam sukundama ko ngujam moƴƴam no feewi ne waɗi hen pomade ne yaada kadi e nebam muɗum anne kadi jiɗɗo wadde e waare ma leeɓi ɗi moƴƴe peewa tene kadi foof ko naturel ala effet ala haydara jokkodirta koye sukundam noon sa yiiɗi hebde tonggode mum mbatta ko 00 221 77 285 89 10 so tawi a accinimo WhatsApp walla bindol walla noddi ma waw hebde joomum mbawa jokkodirde e ngujam sukundama kumpital men e ɗemgal pulara e nder genndi leydi Sénégal garaten ko toon to Fass Ngom noon ko commune taweteɗo nder région de Saint-Louis waɗɗani semel ko accident musɗo waɗi ɗon ken tolno e tato mbasi pittal men sappo e joyo mbawi gagnade hen ɗum ko oto mo hinde Cheikhou Sarif goto subaka hande o ko kanko yeni hewɓe hen noon gañima no fewi ne tawe toon to hôpital mo Saint-Louis
keddoɗen koye kumpital men leydi Sénégal galle lamorgo to wonande ma jabbo ñande aljuma paɗoɗo heno sanga 15h 16h wonande gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall hakkunde makkoy hooreji leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to galle lamorgo to ɗum noon laanama ko ndiwo ma jippo toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Paul Sédar Senghor ko noon addatamo toon wonande kay oɗo saaha ko beele Sénégal ne nangganamo ko fate campagne mo woni wadde ƴamdemo joɗorde loni taw kadi wawde lomtade wonande joɗorde fedde gotago windere nde ko wona ɗum ko noon kaldigal hakkunde mabɓe ko wona ɗum ko noon yaadiɓe APR kolliti ma mbaw yaltude jaltal pewgal kewgal ngam jaɓɓade wonande président Macky Sall no jayde hollir noon ko waktuji seeɗa tan o waɗata e nder Dakar so tawi o ari o yindire hooreji ɗe ndi so gayni tan o faati koto Bowal laaɗe diwoje o ƴetta laanema ko ndiwo o faata toon to États-Unis de Amérique hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ƴetti ndiwo mum hande yaɓani toon to Doha laamugo leydi Qatar ngam tawtorede wonande Jenaise Cheikh Hamdi Ben Khalifa Al Thani mo ganduɗa ko émir gonnoɗo jaltuɗo aduna heccanki o toon to Doha laamugo leydi Qatar wonande hoorejo leydi Sénégal hanki o suɓima taw kadi ko gardotoɗo conseil constitutionnel mo leydi Sénégal Ousmane Diagne mo ganduɗa wonino jagorɗo ñawoje leydi Sénégal e gouvernement Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde ittano hanki o noon hooreji ɗe ndi toɗɗima mum o lomtima wonande Mamadou Badio Camara mo ganduɗa woni hitande ko yalti aduna oɗo saa noon hewɓe kay garti e sariya guenni ndi leydi Sénégal BFM hande o ɓiɓɓe Sénégal naaɓe temedere ko fawi ujunere finani hande lulade balɗe tati ɓe sukaɓe yirtoɓe diplôme mo hinde BFM e nder guenni ndi leydi Sénégal kala jagorɗo jangde leydi Sénégal noon siftini wonande kaɗe ɗe kaɗa ko wayno guila e téléphone aji ha e gueɗe goɗɗe e sakuji ngam hadde kala ko fate guyka e dow ɗiɗon fannuji kala mumena gartaten koye sarɗiyanke biyeteɗo Mbaye Dione oɗo sa Mbaye Dione noon erima kanko woni Mbaye Dione wonande kay maire mo ganduɗa nokku biyeteɗo Nguyen holliti wonande oɗo sa o erima jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni Mouhamed Mokhtar Cissé ne wondi kadi e Cheikh Niang mo ganduɗa ka woni jagorɗo gueɗe Sénégal naaɓe caggal leydi nde ɓeɗo henna ɓeydata darde no feewi wonande kay laylayti rendo Sénégal o saaha yonta kewɗen hen ene haala ko fate banggue jaltingol ɓiɓɓe guinanaɓe leydi ndi Sénégal walla ummanade kala ko ene yaltina ɓiɓɓe guinanaɓe leydi ndi Sénégal o holliti kanko sardiyanke noon ɗeɗo hen gueɗe wona gueɗe poɗɗe tan nanguiɗeɗe ko cakana walla moome acce ko gueɗe poɗɗe daranade ƴettane peeje mawɗe no feewi wonande kay ɗi laylayti rendo hollirɓe kay ma jaltin ɓiɓɓe guinanaɓe leydi ndi e wawnere ɗum ko ñalawma janggo ɓe kolliti ɗum kono kadi o erima laamu ngu nde waɗaten darde gam hajade ɗeɗo hen gueɗe nde tawno ko gueɗe ɗe gona joɗɗe hay seeɗa gouvernement mo leydi Sénégal ƴetti pelital ɗum fuɗɗi ko ñalawma janggo kono ko jagorɗo jeygu leydi ndi gam oɗo sa addoyde sukara caggal leydi ɗo e balɗe sappo taw kadi ko gueɗe kewɗe jonoje leydi ndi Sénégal hayso tawi woni syndicat ji heedanɓe sukara mo leydi Sénégal kolliti Sénégal ne jogui moftirdi sukara wawdi yonde e ɗi ñalawmaji diine baɗoji e nder leydi ndi Sénégal ko wayno maggal mo Touba ko wayno kadi jammaji annabi o sallallah alih w sallam mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe kolliti aɓe mofti sukara mo ene yona leydi ndi Sénégal kono jagorɗo ƴettani ngal pelital ƴetti pelital ko fuɗɗade ñalawma janggo ɗon e balɗe sappo addoyde sukara caggal leydi Sénégal ɓe kolliti noon ɓe jonnani ɗen gueɗe hay seeɗa gartaten wonande koye fédération football mo leydi Sénégal kanko Abdoulaye Fall hanke o huccodiri e jaydiyankoɓe warti noon e yaññade caɗele tawaɗe e Pape Bouna Thiaw o holliti on nde ari adana nde ko neɗɗo mo haalda no feewi ko nde ɓooyi nde natiriɓe koye cukkiri ko jiɗɗo haalis no feewi kono kadi saaha haaldotako saaha kadi ne jogui ɓe huuli e nder équipe o ittataɓe woni hen kadi ɓe suusa fawde holliti noon wonande ko caɗele mawɗe no feewi ya gara kala tan caɗele ɗe kala pukka koye dow inde kanko Pape Bouna Thiaw
mo ganduɗa e kala saaha ne namdo haalisaji mawɗi no feewi e wiide kanko président fédération football mo leydi Sénégal o arti kadi e ñingde no feewi wonande cafrowo kippo mo gendi leydi Sénégal o holliti on biteɗo Abdoulaye Fadiora wonande kay ko infirmière wona hay docteur on noon holliti en metti mo mawɗe no feewi ko docteur Pelin yalti ko toon to université Cheikh Anta Diop teni kadi docteur eɓe hewɓe yaruɓe ɗin fannuji kolliti hen metti men mawɗe no feewi kolliti kanko président fédération football mo leydi Sénégal yo ñaago yafuya walla ɓe nawa ɗum e yeeso lawol wonande kay ko ñiŋiɓe ko kala mumen wa arti noon e ya ñaade toɓɓe kewɗe no feewi kanko président fédération mo football mo leydi Sénégal o holliti oɗo saaha ɓe ngalani taw miijo ƴewde poɗɗo lomtade Papa Thiaw sowona ɓe gayna e makko ko fate banggue koppareje gonɗe hakkude mabɓe nogas e jeeyo Sénégal naɓe nanggama hanki o toon to Guinée Bissau kamɓe ɗo ɓe nangga koye maaje kaɗe ɗe Guinée Bissau laaɗe mabɓe joyyi e motoraji mabɓe kala tettama ɗum noon ko ɓen tambiɓe ndenka e kisala maaje kaɗɗe ɗe ɓe nangga noon koto nokku biyeteɗo Valère taw kadi koye poste contrôle on noon awoɓe hewɓe taweteɓe tan to Cap Skirring ne tawi Sénégal ɓe erima laamu ngu nde watta dogde hen koyɗe jaam beele yimɓe mabɓe mbawa ɗaccede e dow jaame kisala tokkaran o jagguira ko 1,550 taw kadi ko drogue taw koye poɗɗe drogue no feewi ɗum noon ko brigade commercial de douane ko ɓen tigui mbawi jaggudemo sanga 1h 2h jamma kanko noon o sukawa iwi koye leydi gotiri hoddidi leydi Sénégal oɗo saha mo tawe toon to Fatiga tribunal ko toon o jogori darade ñalawma hande walla janggo e yeeso procureur keddoɗen koye leydi ndi Sénégal catal rewindiɓe ko fate fooɗoɓe simme e nder leydi ndi Sénégal ɓe jaltini enquête aji ɗiɓe mbaɗi ɓe kolliti kala temedere nde limɗa 97 ko jawinoɓe cigarette e nder leydi ndi Sénégal firti noon ko jawinta ko ɓuuri hewde e ko jawinta ko kono kadi ɓe kolliti ko ɓuuri hewde fuɗɗori jawinde ko duuɓi jeeɗiɗi fayma duuɓi nogasa eɗen gandi jawinde fuɗɗoto ko faaro e joljole ha ɓooya wonta duudo e gueɗe goɗɗe kala wontanma caɗele mawɗe ɗe anda ɗe paayi kala holliri ɗum noon docteur Oumar Baɗi erima so tawi darde tinde yuɓɓinaka hen ɗe gueɗe ne wawi addoyde loruji ɓurɗi hewde e loruji kala mumen e oɗon sifa jeheten ko toon to Mbour legal jammu ngena ko suka gorko tailleur nottotoɗo Esmé Wadda mo duuɓi nogase jeegoma ko kañum kaye kala saha ƴattoto bamum yehini ha sappini bamum ma war babiraɗo ɗum jeeyi sababu ko caggal nde babiraɗo seeri yummakko o holliti noon yummakko baba o yiiɗa ko serata yummakko ko ten babiraɗo yaltini yimiraɗo galle o holliti ma o war babiraɗo caggal noon e kala saha ɗoɓe potti kala o weddoto ko konnguɗi bonɗi babiraɗo guila ƴattoje ɗen gueɗe kala nde babiraɗo noon andi ɗum ɗo hen metti wimo yaltu galle mum o sali caggal noon addinimo laamu o darima yeeso tribunal to Diourbel o taƴanama lebbi 3 kaso kono wo lelotago kono so tawi o memi babiraɗo yo andu kam ko kaso woni toon ko fati e janje makko ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulara e nder gendindi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie kaldigal hakkude partiji jokki hanki o nandiral heɓama ɗi landaji lundo kala goni caggal wuldu mawludu kikiɗe hande o ma sifodire goomu ɗo waɗe ngal kaldigal woni Moussa Fall ɗi noon so tawi sifodirama ko nandira ko kala ko toɓɓe tan kalatɗe ko ɗen tan kalete ala haalde hen toɓɓe goɗɗe kamɓe kala soɓe jooɗoyima e yeeso mawɗo ndi oɗo saa noon ɗin dossier so jettima mawɗo ndi ko on ƴettata ñalawma mo noddata ko fate banggue kaldigal gendi leydi ndi kala ɓe juɓɓina yewtere fawde leydi ndi e dow lawol hakkude lundo kame laamu beele leydi ndi wawa tigui jogade kuccama ɗam ganduɗa ene wonana ɓesguji leydi ndi gartama jagorɗo hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie Mokhtar Wul Adjaye yuɓɓini hanki o jonde hakkude makko e catal toppitiɓe ko fate banggue toɓoli guila yolayru inondation kuɓeje bonoje gueɗe kewɗe kala nde joomen keɓonto golle mumen ɗo ɗo teska
ndungu ari ganduɗa yogay nokkuji leydi Mauritanie fuɗɗima hebde toɓoli hay so tawi wonide cuwa taw hewde won kewgol hoorejo leydi Mauritanie Mohamed wulde Cheikh Al Ghazouani hanki kikiɗo wo hirdani Fatou Douha laamugo leydi Qatar ngon jilu noon ko yaade jenayse wonande Cheikh Hamdi Ben Khalifa mo ganduɗa ko jaltuɗo aduna heccanki o toon to Douha laamugo leydi Qatar kanko hoorejo leydi Mauritanie maw reftoy toon to N'Djamena laamugo leydi Tchad ngam tawtorede jonde 15 16 toon to N'Djamena taw koye jonɗeli ko fati e banggue from a ndiyama mawɗo ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani wo jododima e sete timmuɗo giwɗo toon to Sahrawiya taw kadi ardi on sete ko jagoɗo jangde biteɗo Abdelkader Talib Amar kono kadi ɓen ko gaddi ɓatake giwɗo e mawɗo leydi Sahrawiya hay hen jayde wotere saktani ɓe gandinaka ko jeeyi sababu ni nguɗo henna jillu to Nouadhibou kene tolno e laaɗe ujunnaje 6 goni kay joloje ñalawma janggo e maaje kaɗɗiɗe Nouadhibou ɗum ko caggal nde ƴeengna ken tolno e lebbi 2 e feccere ngam wonande dartinde awo ko fati e pulpa e gueɗe goɗɗe kala taw koye awoji fina tawa no wiiri jagorɗo awo genni ndi 15 ko ñalawma janggo ene wonde nden kay kisala awoɓe hewɓe noon taweteɓe toon kolliti guuri ko caɗele o saaha ko wayno carburant ne seeri kono kadi e gawirde e produit ji goɗɗi kala oɗo saaha ala hen kala ko memoto hay seeɗa kuntala jeheten ka toon to Zouayrata ko accident musɗo waɗi toon kono foti wonde train kañum tigui yabɓi ken tolno 15 ngeloba ɗin 15 ngeloba kala ɗi jabɓa ɗi pera koye nokku bireɗo Aswida ene tawe e nder diwan mo Zouayrata kene foto wonde so gueloji 5 noon mbawiti gañade hen gañande musde no fewi kanji noon ɗi gonno koye dow bolola on train woni hen noon gueloɗi 10 kay koko moƴƴa ɗon tan mbasi hen pittali mumen oɗo saa noon enquête jaaƴo udditama e dow oɗon sifa accident kañum waɗi taw kadi waɗɗani e nder asaba e nder Barakna jafuɗon ko enseignant goto kañum wasi hen fittanu mbiyeteɗo Mohamed El Amin Mohamed Yahya jangguinano ko to lycée mo Koboni e jeeyade nokku biyeɗo Rayyana ko on wasi hen fittanu waɗi noon hewɓe woɗɓe gañiɓe e dow oɗon sifa ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulala e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko toon to Mali ñono armée leydi Mali famaɓe kolliti ɓe dartima fiyande attaque baɗɗo e nder convoi mabɓe ɗum ko hecciyanki o nokku biyeteɗo jilla ɗum noon koye toɓo manggo kay ɓe pelɓodiri e pelle joguitiɓe nde fiyande noon état majeur armée leydi holliti fiyande ɓe keeɓi hen fartaŋe ittude hen pittali kewɗi kay kono ɓe kollitani beele banggue armée leydi Mali wonko heeɓi hen to banggue gañiɓe walla wasɓe hen pittali mumen leydi Mali Algérie welata mettata lebbi 15 tikkere e dumtodiral ko wona ɗum ko noon e nder communiqué mo galle lamorgo Alger holliti ambassadeur mabɓe to Bamako udditi demude mum ko noon ne kadi jagorɗo administration mo leydi Mali holliti ambassadeur leydi Mali to Alger udditi demude mum Algérie noon feññini ɓattake holliti ndiwawo mum yawnoka yangara guila tan 2024 oɗo saa fuɗɗitima ligne mum hakkude Bamako Alger hay nokkuji goɗɗi kala eɗen gandi ko Alger wonno sifande Alger 2015 ngam yaade koyɗe jaam hakkude laamu leydi Mali kame rebel mo Al-Jawad ko ɗum ko noon fitinaji kewɗi ndewi ɗon eɗen gandi Imam Mahmoud Dicko mo ganduɗa mo weldani hay seeɗa e laamu transition tawete toon to Alger oɗo saa holko jeeyi sababu ngal ɗo hen nandirala gartaten koye baccalauréat 2026 jencude ndi ɓuuri rowane ndi e wiide jagorɗo jangde nde Amadou Sy Savané ko on holliti ɗum holliti so tawi kay ko 2025 ɓe dañño hen kala temedere ko 24 walla 27 piccala 98 so tawi noon ko 2026 o kala temedere ɓe dañi hen 34 piccal 23 holliti kadi élève ɓurɗo ngarɗude jangde e nder leydi ndi kala o wiyete ko Ibrahima Badawu kanko no o jeeya ko toon to Gundama o dañi 18 piccal 18
ɗum noon woni ni fartange mawɗo no feewi ɓesguji gundamnaɓe kala e dow ɗiɗon sifaji kala mumen autorité ji leydi Mali taƴi saria ɓurɗo forde ngam haɓade kala ko fate sisa noon eɗen gandi ko cigarette uji ɗi ganduɗa baɗɗira koora waɗen ƴulmere mbaɗa hen parfum aɗa fooɗa aɗa wutta sukaɓe rewɓe e worɓe kala e nder baruji sinak baruji ha fenma boîte de nuit ene heewi hen woni restaurant ji kala o saabi ƴetti peeje mawɗe no feewi kala nanguira ɗum ko satti e ko ɓuuri sattude ma fawe e dow muɗum hakkude union africaine kame laamu leydi Mali ɓeydima ɓartodiral ɗum koye jillu wonande gardiɗo goomu union africaine woni Mahmoud Ali Youssouf mo ganduɗa hakkude muɗum e hoorejo leydi Mali colonel Assimi Goïta o général ɓe mbawi joɗodade ngam toɓɓe kewɗe yettiniral giwgal e Afrique naaɓe kame balle kala kono kadi oɗo saha Afrique fandare ɗum tan kode jaam artata to leydi Mali guila to banggue ndenka ha e kisal e ko nande ɗeɗon gueɗe kala mumen convoi camion ngaji citerne aji kewɗi subaka hande talata o woni ko yetti toon to 100 camion mofti kala ene wonde ndenka kisal ɗum ko teskede balɗe e banduma wonde ngakkugol carburant e nder diwan hande o ken telno en jeegomo taw kadi ko ɓen ɓattinoɓe gonnoɗo lamɗo par transition woni ba ndaw ɓen noon nangganoɓe hande darto yeeso tribunal mo Bamako ene mabɓe noon colonel Kasum Goïta mo ganduɗa kam wonno chef d'état de la renseignement de temps walla bien service des temps ko wona ɗum ko noon goɗɗo wiyete ko Kalidou Koulibaly Kalidou Doumbouya jafoɗon onne kadi wonino kolaɗo kuuɓal nden kay kisal hoorejo leydi ɓe tumira noon ko yinnode kay derguidde laamu transition ngo général Assimi Goïta guila duuɓi 5 aɓe tawi nder kasoji ko hande kay ɓe poti darade e yeeso suudu ñawore to leydi Guinée Conakry hewɓe hoyɗunoɓe yaade toon to Italie Canada Espagne battidi kay wonde koye kuɓeje ɓakke ene ñaama mburu woni hen sahani donka dañde hay ko ñaami ni yarde kam sukaɓe rewɓe hewɓe taw ko élevaɓe hakkude duuɓi 17 16 17 tan dogɓe doguiri ɗumen jinnam men ngam funtede yogay document ji e faux visa ji gadda passeport maɗa e document ji fenade ɓe mbaɗanma visa fenade ha nata e juuɗe mabɓe ɓe nawma ɓe dumboyma toon to Sierra Leone e kala ñalawma aɓe nodda jinnaɓe ma so tawi haalisaji garani ɓe mbarma o suka debbo Kalila Maha Louise ɓurandirede inde kono ko Mariama Mariama Balde kanko noon o holliti ngol koyɗol kay wontinimo ko caɗele mawɗe no feewi e ballal Allah gam o ɓoccitima o arti kono ko yi toon koni hulɓini ɓesguji guinenaɓe hewɓe erima laamu leydi ndi nde faabatoɓe beele ɓesguji mabɓe mbawa artude to Côte d'Ivoire ko accident musɗo waɗi toon ɗum ko kikiɗe hanki o wonande autocar jollunoɗo ken tolno e 69 to Touba faade nokku bireɗo Biankoma koye pont ngol cangol o ɓennanno o yani koyngol cangol no gasinayo mayɓe yitaɓe 36 gañiɓe jiilaw woni hen ɓe cuwa yitede ene jokki taw to Cameroun wiyete ko bodyfiller wiyete ɗum noon ko ɓen yiɗɓe yonnade no feewi oɗo sa sabu eɗen gandi jondam rewɓe ene teskore to banggue mole noon oɗon gandi korle tew gonowo caggal korle o mi anda no wiyete pular woni tan korlal so tawi wiye hofuru aɗa fayi koyngal korlal ngal caggal korlal to tew gonɗo ɗon to physique o jaggarɗo ɗon eɗen gandi rewɓe hewɓe waɗoɓe zippuji walla mini zippuji ene jiiɗi yonnorade ɗon no feewi tenti noon soɓe jaaha e golleji mabɓe ɗum woni mole wonande ɓen ƴettoɓe mole taw kadi ne oppira ɗum walla ne pikkira ɗum nande toon produit ji ɗi ene yonna ɗum walla ene tagga jomum ɗe haade reedu e yaltude becce e mawninde dote kala ɗi produit ji aɗi pikkire e rewɓe hewɓe jeeyi sababu haɗe gueɗe kala laayi to banggue laylayti rendo o saaha noon médecin en kame laamu ngu kala darima ngam haɓade ɗen gueɗe kono ronkana kay ko jaggede to ɗum iwata e nder leydi Cameroun to Burkina Faso jonte ɗiɗi tan wonande ko laamu leydi ndi hollirno wonande kay hakkude mabɓe leydi France gasi ha laaɓi ha wiccer ambassadeur mabɓe gonnoɗo
to pari wonande drapeau beɗornoɗo sowama ha feewi hanki o tottirama karammo ko a Tarawore mo ganduɗa ko jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Burkina Faso joolam jaɓeri jaheten ko ton to Yemen rebel mo ursiɓe kolliti ɓe dartima fiyande iwde to Arabie Saoudite e wallidiɓe mumena woni gouvernement mo Yemen ɗum noon wonande ɓe beddi kay ko missile walla drone faade aéroport mo Sana rebel holliti dartima nden fiyande kañumne yoftima hena to Gaza pittali 7 woni waraɓe subaka hande o taw koye fiyande armée leydi Israël faade jamburen holliti ɗum noon ɓe mbaɗi nden fiyande koye ñiɓirde commissariat taw kadi ko ɓen toppitiɓe civil en ko ɗon ɓe mbaɗi gunjangu wi jaagoɗo cellal ɓalli o Palestine ko gorko goto palestinajo liggotoɗo kañum tigui diwno wonande mir ceernduɗo hakkude Jérusalem kame Cisjordanie ko ɗon noon armée leydi fellimo laamu leydi Palestine noon yonnani ɗum hay seeɗa kuntala Iran kam hakkude mum e Amérique piyanɗe ne jokki États-Unis de Amérique jamma tataɓijo jokki piyanɗe mum faade yogay ñiɓirde doronaji e nucléaire uji faade Iran Tehran kañumne holliri hen nani caggal e piggal faade wonande basuji koninkoɓe leydi Amérique taweteɗe Golfe kono ɗum konon Donald Trump holliri ɓe bombi poruji kewɗi kono ɗum konon cangol 3 de Hormuz ɓe puɗɗima hebde hen ko heewi e wiide Donald Trump hayso woni kama ɗi frappe uji ene jokki wadde o uddani demal kaldigal hakkude makko e leydi Iran leydi France ko hande o waɗi manitare mum wonande défilé 14 lewru juillet ken tolno 35 leydi mbawi tawtorede kame koni kom leydi kala drapeau mum ene waɗa maajo Macron ma yuɓɓin wonande discours mum faade e ɓesguji leydi ndi kala Ukraine ma heb ballal iwgal e laamu leydi France ɗum ko hanki o ko sifande Emmanuel Macron ngam wallide keefa ha wawa tigui dartade wonande leydi Russie kene tolno e 16 taw ko avion combat mo Rafale woni koɓe cifodiri ɓe puɗɗoto noon tottuɗum Ukraine ko 2028 ha fayma 2029 musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddannomon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen